Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on kelanama hayruji ɗuɗɗi duniya be alahira. Momoɗon bi'eteɗo Abdulkadir Abubakar andiraɗo be fasaha inchallah marduno be video kesol dow ko larani WhatsApp inchallah. Bandirawo meɗen goto nder fane meɗen laroɓe video meɗen hedi YouTube ƴamiyam ko en giɗi en kollaman ɗo bandiraɓe. Ko en giɗi en kollaman ɗum hunde on andande woɓɓe fere bo nde andaka. Only o yiɗi o activa message hunde ɗo nema inde majum to a yerɓani goɗɗo message to waɗi 24 message man efface fere muɗum, ko bo to waɗi une semaine ko bo to waɗi 90 jours ɗum tati on. O ƴami ɗo man mi yiɗi mi waɗa video majum mi waddanenen fu meɗen bandiraɓe man naftoro be video inchallah. To kadi de ko en nasta nder video man bandiraɓe mi ɗottoro useni laatiɗo keso mo abonné ha chaîne meɗen J Fasaha TV ɗo fu mi ɗottoro ɗum ngam Allah ngam annabijo Allah habdani o abona ha chaîne meɗen J Fasaha TV. Woɓɓe fere ɓe ɗon mbiya ɓe andano en gatta ɓe abona majum ɗo fu ne video ɗo mi yiɗi mi holla on no gatta on abona inchallah. Maɓɓita connexion ngam bana ni ɗum boɗɗum sosai to a heɓi a andina watta abona ha nder groupe meɗen man inchallah. Masalan to a wari a nasti a YouTube maɗa bana ni a wara pellel windugo inde a waɗa recherche a winda Fasaha TV, Fasaha a wara waɗa TV sai a waɗa recherche. A waɗi recherche waddante Fasaha man bana ni. Aran ni to a abonai kam nda banni hollete, nda tammi a yi nda banni on hollata to a abonai. Ami sappi be kurollo. To a waɗi recherche Fasaha man ɗo warante bana ni. Ta a abonaki ɗo banni on hollata. Hollan ɓalejum banni ɗo hollete S abonné to be français to be anglais bo hollete subscribe banni. Sai a hosa ina dow ɗo majum. Dow ɗon a hosata a ina. To a ini dow ton ni waddante bana ni. To en ɗon mbiya lunguriyel nda ɗon toɓɓel majum nda ngel ɗo. To a ini hatton ko gartan kon tato nda kondo kon tato. Sai a wara ina ha je ɗo je dow je ɓaleyel ɗo. A wara ina hatton. To a ini hatton ni ɗon hollata a abonné. Ni kadi taro lara video min bo to a ini dow ton waɗan recherche bane a yiɗo waɗa recherche ɗo. Ni kadi waddante video je en bana ni sai a wara nasta nda haɗɗo ha par exemple nda haɗɗo warata nasta video. To a nasti ha video haɗɗo nda waddante video je en bana ni. Kala video min fu je a maɓɓiti aɗo lara fu bo. Masalan nda bana video ɗo taro lara a laran haɗɗo ɗo alama j'aime a hosa ɓiɗana en j'aime banni ngel warta ngel ɓaleyel bana ni. To ɗon kadi hollata abonné min yahan gaɗa video meɗen. Yowa ta wari sai a nasta ha WhatsApp maɗa bana ni. Ta nasti ha WhatsApp maɗa bana ni a yiyan nda ha dow hatto toɓɓon taton ha dow hatto ɗo. Nda toɓɓon taton haɗɗo. Sai a ina toɓɓon taton majum. To a ini a wara nasta ha parametre ha fin ha les haɗɗo nda parametre haɗɗo. To a wari a nasti ha parametre bana ni. Mashallah sai a hoso a jippa a wara nasta nda haɗɗo. To nasta nda haɗɗo ɗo tami on dari on gara on nasta ha ɗo majum. To nasti son jippo ha les on gara on dara nda haɗɗo. Ndare ha mi meman to on ɗo bandiraɓe nda haɗɗo haɗɗo on gara to on meman to on memi ɗo ton ni waddan on nda pellel majum. Ta yerɓani goɗɗo message 24 ni message man timma ha mako efface. To nda ɗo je dow 24 nda haɗo ɗo 24 nda ɗo 7 jours nda ɗo 90 jours ɗo 90 jours je a yiɗi fu wara mema to ton tan kadi ni on a warani ha dow 24 ɗo bana ni. Shikenan kala ko yerɓani goɗɗo fu to waɗi 24 ni message man dilla. Amin kam to kadi mi wala haje mi yerɓano message ndi message man dilla. To a yiɗi ba waɗanan goɗɗo goto masalan bana numéro ngaɗo mi yiɗi maranamo mi wara waɗa do numéro mako kanko tan. To mi yerɓani mo message kanko man ɗo ni sai message man to waɗi 24 message man dilla. To a nasti ha numéro majum sai a wara ina ha dow haɗɗo. To a ini ha dow sai a yiyan nda ha les haɗɗo
nda ɗum ɗo ami mi waɗi ɗo haɗo a mema dow ton to a memi dow ton nda bana kanko goɗɗo an ma jawmiji ma ɗo activé dow 24 jawmiji ma ɗo activé dow 24 to ta a memi ha ton man ni banni man tan on ça va a activé ɗo an kala ko a yerɓani goɗɗo pat waɗi 24 ni ɗum dilla inchallah ɗo on ragare video meɗen haɗɗo on a memata haɗɗo to a memi ha ton ni to a yiɗi a wara a désactive ko je o activé ma foti a désactive en accan dow 24 mako pat o activé banni an bo foti a active je maɗa inchallah ɗon lawol nde a tokkorto a yaha active message maɗa kala ko a yerɓani goɗɗo dilla inchallah kofnama gelanama hayroji ɗiɗi assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh tajita abonnugo be partage ko ɓiɗɗinango en like be ko nandi be majum inchallah min hofni on sosai assalamu aleykum warahmatullah